Musibbe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe taw ko hoynani ɓe ɓuurale ɓamtare gembiɓenede netare sippiroɓe majjere haaɓoɓe huma binnagal gam rewtude heege halkare onon goni teyɓe newiɓe ɓe gona heñiɓe weñiɓe suriɓe dariɓe dadiɓe lang e frontiére ndimago celiɓe jasre lumbira ɗum men ɗo jamal hire mon jamalla ñalle mon jamalla wiyete mon jamalla waale mon ne tawno ko noon windere nde sifori hande noon ko en exclusivité yidde haalande on yidde yewtande on son jii mboɗo muuña oɗon gandi holko tagimi muuñde ne tawno koko ɓamtata pulagu holko ɓamtata pulagu ne tawno fulɓe ne kewide guɗannoɗo mere so tawi rewande isu majji toni ceeɓa haadi noon mbimon ko en exclusivité ine gasa won yiɓe bando annonce o ene gasa wonɓe jiyani bando annonce o jeɓoyen bando annonce saison 2 arɗo e jeela garten joni joni gam wadde décortiqué haalde holi caɗele guuronoɗe e oɗon saison gadano haalde kadi hol ne producteur o woni dahaba an yiɗiri rendo fulɓe walla ɗumen wallira ɗumen ne haadirta ni yanna ɗum noon bandamen tedduɓe musibɓe hortuɓe jeeɓen joni joni bande annonce o garten ko e yummako ɓe guuri ko pulaar wiyata ko konngol ñaajata koye hunduko joomum o kalisan addatamo tinquiete pas bébé an aɗa ŋaaɓi de mi haani numéro mo woppat kam laylahay holyo mamaji ɓinde no waymuse argay jamila ko mbiyeɗo argay neno yem argay asaladuna oto jarane yeede ɓiye fulɓe mbi ko yooɗi ala e ndaranno ko soppini lummini hojjini hay goto yiletako ko enen kala jebbi ɗum ne handirta ni yanna ko ardi foof Fouta Vision ari ena ardi muhumaha ari ena ardi doole yo Allah sembinɓe haaɓe mbawa fomnade koɓe jiiɗi fomnade koɓe piyoɗum e leydi ne tawno kala noɓe piyi e leydi ɓe kirsi dammuwol ngol ko leñol ngol hutorto tewu ngu ne handirta ni yanna ko ardi foof min e ko jiimi hen ko ene gasa on jii hen woni qualité dimanche kadi e qualité son kadi e comportement kadi fa tabarakallah sen jii aussi oɗo cadrage eɗen gandi wona maham nele mamoudou so tawi a ƴeewi saison 1 ɓennuɗo o a yeeɓi oɗo bande annonce a anda tigui rigui dahaba an mo Fouta Vision kanko e diɗɗal mabɓe kala eɓene gollo wadde noon ko ni leñol ngol yiɗi goto wawa wonde leñol kono no wawi wonde jikki leñol kono kala mo jikku mum haalate jikka jambere on wawa wonde jikki leñol wadde noon jeune uji cukalon tokoson potton keccon ma wood nanɗoɗa haaba sikka wonde ko jarateɗo e duuɓi capanɗe joyyi duuɓi capanɗe jeegom te Allah mone andi capantati ndungu est ce que timmi wadde noon eɗen gandi so tawi won leliɓe luuliɓe ne gagneje won dariɓe dadiɓe ne jullaje oɗo qualité dimanche mo jiiɗon oɗon gandi ko caméra ji goɗɗi keesi pattam lami coodaɗi te jarata ko million ŋaji wadde ko matériel keesi pul kadi son jii oɗo tournage no tournirani e oɗo son a anda tigui rigui ko professionnel uji mbaɗi ɗum donc nak ko koppereje mbaɗa e saison 1 ɓennuɗo ɗono ko Allah tan andi par ce que min kaldono téléphone hay hunde min kumpidirani hen Allah tan andino oɗon série jofoyi kono sonno ko saabu yitere wayata mboɗa andi suko o no fewi no fewi no fewi no fewi sinno ko saago makko ya taw ko sohli ko ene waala e poche makko so tawi o yonti wadde o waɗa tawa o wertata junngo leñol ngol wadde noon enen ke wiide wonda e naage yorrata ko hollaka eɗen mbiya neɗɗo so yiɗi wallude e goto e ɓiɓɓe leñol ngol wawa wallude ɗum nde tawno andata holɓo foti wallude ɗum noon so tawi neɗɗo yalti volontaire wi wonde arɗo e jeyla ko leñol ngol jeeyi arɗo e jeyla ko leñol ngol waɗante arɗo e jeyla ko hollirde pine men arɗo e jeyla ko hollirde gurdam men arɗo e jeyla ha joni ko hollirde caɗele men wadde so tawi ɗum wayi hono noon latorima hono noon ene gasa so tawi ko mbuɗu joguiɗa so buɗɗiɗi so buttati so bujjoyi ha e million gara ballita arɗo e jeyla ne tawno wallide ɗum ene weeɓi oɗo numéro mo jiiɗon ene affici omo waɗi orange mone omo waɗi wiv
so tawi kadi gonda ko caggal leydi ada yiɗi wallidde mo e nder onon tuma hay inde makko nde gandanɗa hoore ma wonde e PS makko en dokkirtu ɗum ɗo o wiyete ko Abdoulaye Anne ko ɗum woni e PS carte d' identité makko c'est très important parce que won wonoɓe Europe jiɗa aussi waɗande joomum ko wayno en jiɗa ha joni reftude heeɗe ɗe mbaɗa publicité dans ce cas taw ko e nder banque uji ɗi joomum en mbasa dañde inde joomum mbasa jogade contact joomum kono noon oɗo numéro ko contact makko whatsapp kala jiɗɗo jokkodirde e makko ene wawi jokkodirde e makko en même temps aussi so tawi yiɗi wadde wave a yiɗi wadde orange monnaie aɗa wawi jokkodirde e makko e nder oɗon fannu ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam so tawi oɗon jiɗi leñol ngol ɓamto so tawi oɗon jiɗi mbasen ɓurede so tawi oɗon jiɗi wasde yeloyade alay sago so tawi ha joni goto e hohoɓe leñol ngol dariba ngam yalanade leñol ngol e ɓamtude ɗum e nder oɗon fannu enen kala jaggen mbaɗen hen juuɗe men nde tawno jogade mo hakkille no wi wonde numéro wiv numéro orange mon enani kala jogiɗo jiɗɗo wadda hen yo wat hen o fuɗɗiri tigui rigui koye nogas wadde noon eɗen gandi oɗo yawani kala ko waɗana o debi noon yimɓe mbaɗi no réagir kono noon joni yimɓe ko dartinɓe juuɗum men donc nak woto sikku wonde ko mbaɗata hen o ko joomum waɗantuma ala kala ko ari nattinte koye tournage uji ɓen ɓe jiya toon yaltoɓe noɓe jaltirta ni haaɓe jooɗo on e kadi koɓe mbaɗata hen ko foof paame ɗum ko kopporeje keɓata ɗum wadde noon haade kamɓe ɓe mbaɗa effort kanko omo waɗa effort enen ne mbaɗen effort mbaɗirten effort noon ko mbuɗuma ngo joguiɗa ngo mbasa yawde ɗum goɗɗo wasa yawde ujunere nde jogui nde so ɗum rendi tan waɗat jowel te so waɗi jowel ma ruf e ɓen ɓe gandanɗaroma kañumen gooni moguiyankoɓe ɓe dans ce cas nan ɓe mbawa addande en ke eɗen mbaɗa consommé so tawi noon en garti eɗo banggue sponsor uji eɗen gandi noon ko sponsor uji joɓata wiyeteɓe ko kañumen gooni moguiyankoɓe ɓe ko sponsor uji kadi tagata teleji ɗi intéressade e série ji ɗi saison gadano eɓe keeɓi accord e télé mawɗo haadi ɗum wodde koɓe gala sponsor saison oɗo kadi guila soi yaltude ɓe keeɓi accord e télé mawɗo goɗɗo mo jiidano e oyato haadi ɗum latade noon ko sponsor ara en sponsor uji ɗi noon wona tan wonde ɓen ɓe gandanɗa hoore ma joguiɓe société ji mawɗi an joom bitigue o aɗa wawi wonde sponsor bitigue kala mo joguiɗa an ceerno joguiɗo leɗɗe o aɗa wawi wonde sponsor goɗɗo e goɗɗo gonɗo toon to Fouta ene wona e guese mum o ene wawi wonde sponsor wadde noon an joguiɗo jokkol jaggodiral hakkude ma e yimɓe woɗɓe tinno fo tuma mbala mo heeɓa sponsor janggo e jaam wonantuma ko manore wonatama tigui rigui ha joni guiñore wadde noon so tawi a wawi a waɗani janggo e jaam so hunde nde wonani so tawi ene ƴeewe bonnuɗo an aɗa wawi sifade hen tigui ɗum noon bandiraɓe sponsor uji gaare e arɗo e jeyla wonanta on nimsa ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam wallude arɗo e jeyla ko wallude rendo fulɓe wallude da haaba an e Fouta vision ko ɓamtude leñol fulɓe ne haadirta ni yanna fulɓe noon mbi wota ɗaccen ha weedu hora mbiyen eɗen gasa hen ɓulli mameje ala sangane neɗɗo woni e jallugol cagatagal ngal ɗo sohli wallede ɗo mballen mo ɗon guila janggo e jaam mbiyen sinno te ko sinno hanno boy lamade tigui min dijiɗu mboɗa yeeɓa arɗo e jeyla an jeeɓomi o aɗa yeeɓa arɗo e jeyla ballal ngal noon ɓurata tengtinde ko mbaɗen partagé mbaɗen like mbaɗen abonné ɗaccen hen commentaire uji men nde tawno doole ligo ko ndiyam kono doole Fouta vision ko pulago tigui ɗum noon fulɓe mbi ko dental pooli jeeyi yidango te kala ko yiyana ko hulantake kala ko rendi huule herse itene gueɗal haadi ko noon mbiɗen ndenten to banggue ɓerɗe ndenden ɗo banggue ɗemɗe ndenden ɗo banggue terɗe nde tawno sen ndendingal ɗo dental tan ina hasi kala ko mbiɗen cas en mbiyata ɗum ndeng hunde nde laato nde fotiri latirade ni ɗum noon banda men tedduɓe musibɓam horsuɓe titode wonani ɗo ko kala ɓiɗɗo pullo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kala nde tawno ko Allah rokkata dahaba ko eko rokkatami ko omoɗo jogui ɗum te o gogata o gofƴatako ala ko waddata hen ɗum tagui noon min ko jogorimi hebde ko mi heɓat ɗum
ko jogori hebde ko o heban dum wadde non mi nyaagora Allah yo fandin ko jogori hebde ko min so tay mi yidi mi nyaago Allah hebde ko buri ko hebi ko ko non reddo go yarata na hadirtini am dum non dahaba ko producteur waabe na mako ni ene poti wallede ene poti sembinede na hadirtini am woto wi wonde o handane oto woto wi wonde o handane galle woto wi wonde o handane kameraaji pattam lami woto wi wonde o handane plateauji pattam lami woto wi wonde o handane seriji pattam lami sa wadi non tan aroki kiram leñol gol fo do fotiri wona kanko kiranta dum non so tawi neddo ne hira yo hir wonde kono wora hir tigirigi ha joni yitte bonnude hono ne haddata ni am dum non ko dije du alliance ti fondé leñol fulbe do e der ti tonde leñol fulbe yidde halde e seri pattam lam kono non ko woni yesa daade giri kala ko wone la halma juudi jir ko woni son gandino ko wone ardo jela saison 2 mi halta haydar bi dejjal jalandama jalandama jalandabe mo jawi ge o dangenda kedam.